kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi mo wone mon foof indi mum e yettori muɗum salminama ɗon en garti e kattande jomiraɗo gam humnude aade men moɗon ko roɓindo jayndeji joni koye majjipaɗen. hande ko talata nogase joyi lewru juillet hitande ko ujunnaje ɗe nogase tati jayndeji leydi men e oɗo subaka hande kañumen kala ngari koye on tana memɗo leydi meɗen Sénégal memimaji kaɗe ɗe woni yo layru ko tolni walla ni kawrugol ladial ko tolni e 17 bani adama tawi ko yinnoɓe yaade toon to Europe jayende losoley ko nden jayde puɗɗortoɗen nden wi ko 17 goski woni ko ƴeŋna tato woni ko daɗi tawo e ko yewti e ndun ɗon yolere ndu ganduɗa ndu waɗi ɗon ɗo waɗɗani maayo ɗo waɗɗani nokku biteɗo Wakam ko legal tawteɗo e wurlamorgo ngo Dakar saabi noon jaynekoɓe mbi ko ɗum de janggo mo ganduɗa o mo latanaki ɓen ɓe ganduɗa ko yinnoɓe gurdam patum lamimam janggo e on tuma noon ɓe kolliti wonde ɓen ɗon kala jolnoɓe kan lana fandare mumen wonno ko yidde yaade toon to leydi Espagne e on tuma mo lendi Macky Sall e premier ministre Amadou Ba kañumen kala ne wayno tan kolliti metti mumen kono kadi neldi duwuji ɓesguli ɓen ɓe ganduɗa keeɓi heddade gonɗon maayo toon to Wakam kono ɗum koɓe kabri wonde ko wiyete plan opérationnel gam kay ha joni etade wallude ɓen ɗanniyankoɓe no daɗiri kono kadi no ñawdira ma ɗum darne e ko fay arde saabi jayniyankoɓe jañi hen e hello 11 e nder nden jayde witende Le Soleil jayde Libération kañum wi ko Barça walla Barzak ɓe kolliti woni tan ko on ɗon immigration clandestine arti kadi no fewi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe kabri wonde yo layru kandol lana toon to Wakam inana jeeya e yeruji ha tengti e gartal on ɗen ɗal e ndewane lawol ɓe garti ha joni e ko yewti holko haala saabi yo layru kandol lana jeynen ko ɓeɗen jañi hen ko saaha nde ɓe gummi toon to diwan mbo Thiaroye ko ɗon tigui ɓe birti ɗon ɗo Wakam kono tan ko ɗo ɓe doganno laadde ganduɗa ɗe ko laade marine national gonnoɗe e wadde patrouille ko ɗon tigui ɓe memi hayre no jayde wiri e on tuma noon lana ka feesi ko ɗon ka yewi sanga 3h du matin hayni ɓen ɗon settiɓe kaali hen jayde noon wi ko 17 goski woni ko ƴeŋna tatoɓe keeɓi hen faabede ɓe kolliti wonde ni won heddiɓe kadi e nder gonɗon maayo wiɗɓe ganduɗa kañumen goni seeɗe ɗi saabu ni won kabaru kabruɗo wonde ene wayno tan ko tolni e capanɗe joyi neɗɗo kañumen gonno e kanɗon laano jayde Sud Quotidien kañumne arti e ko yewti on ɗon fannu woni yolare kanɗon laano ɗanniyankoɓe ɗalle suudu suuɗoru ɗon ɗo maaje ɗe Dakar ɓen jaynekoɓe mbi ko Wakam e oɗo saha hande nana lime toon mayɓe ɗum tan woni koɓe daɓɓikini e gardidi bindol jayde Le Quotidien kañum ne wi ko on ɗon drame woni on tana to banggue ɗanle ɗeɗe ndewani lawol ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbi tan de ko ɗum bempeƴƴe e maydi woni ko yiya toon to Wakam 17 fittandu woni ko heddi hen tawi kadi ko hewɓe ne majji hen noon jaynekoɓe mbi omo ganduɗa ko jagoɗo tan mbiɗo gueɗe kisal nden ka leydi Sénégal hunima kanko Antoine Diome o holliti wonde maw rew maɓe ndew ɓen ɗon ha ɓe jagga ɗumen ɓe ganduɗa kañumen goni passeur en nawe kuccodira e ñawoɓeɓe pawe kuugi musɗe ko noon wi hanki e saaha nde yillino toon to on ɗon nokku ɗon ɗo ƴeŋna ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hawruɓe ladial ko goni makko ne jaaji e hello nayyi e nder nden jayde Le Quotidien jayde Les Échos e titre gadano wi kañum tan ne wayno ko on ɗon drame woni on tana mo ganduɗa kay
waɗi ɗo waɗɗani ɗon ɗo plage biteɗo la mosquée de la divinité woni on ɗon juma gon toon to Wakam jeynen ko ɓe mbi ko sappo e jeetati bani adama kawre ladial tato ɓe keeɓi faabede kono de ɓe mbi ko ɗum flou total manam ko hunde niɓɓere mawde woni e ko yetti e keewal ɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe e nder kan ɗon laana jeynen koɓe ina hawi ɗumen no fewi oɗo saaha ɓe garti hen e hello jeegom e nder nden jayde les échos jayde rewmi quotidien kañum ne wi ko on tana ɗanle ɗe ndewani e lawol ɗo nder leydi men Sénégal sukaɓe nana caama no buubini ko noon jayne koɓe mbi kono ɗum ene tawe hen titre goɗɗo ko on ɗon guittugol blocus toon ɗo cité Keur Gorgui galle Ousmane Sonko ɓe mbi ko Sonko ina wayno tan wattidima ha joni fofde hen do wellitare walla ni wattidima ha joni wadde libre e mouvement ji mum jayne koɓe ene jañi hen kañum ni e hello joyi e nder nden jayde rewmi quotidien jayde las quotidien kañum ne ari e toɓɓere wonde ɓe gari koye sumgoji présidentiel 2024 ɓe gari koye ɓe rewɓe ganduɗa ko rewɓe nayo hande o yiɓɓe ƴamde Foutay présidentiel ina hen mo ganduɗa kam woni Aminata Touré kono kadi Aminata Assome Diatta wondude e mo ganduɗa kam woni Aïda Mbodj ɓen ɗon kala ko candidat ji déclaré e on ɗon présidentiel 2024 jayde Walfa quotidien kañum hande o ari koko yewti e caggal nde maw leydi ndi habri jeetaki e ɓen ɗin sumgoji 2024 ɓe mbi tan holno oɗo ni oui ni non woni tan mi wita e mi wita ala ha joni jiibi walla ni addi pagay e nder leydi ndi konngudi makko ne jaaji walla ni ɗin konngudi sifaji mumen kala ina jaaji hello joyi e nder nden jayde Walf quotidien jayde Stade quotidien koko yewte coftal ɓalli ne wayno tan ko Ismaïla Sarr ɓe mbi ko yeehi waɗoyde reconquête mo ganduɗa kañum tigui woni toon to Vélodrome noon ko stade mbo Marseille eɗen gandi kanko Ismaïla Sarr o siifi contrat mbo duuɓi joyyi toon ɗon club phocéen jaynen koɓe kadi garti e Sadio Mané toon to Bayern ɓe mbi komo tawa e groupe on ɗon ɓen noddaɓe kanko e Bouna Sarr toon to Japon ko fate banggue on préparation pré-saison ɓe mbaɗi ko namdal beele Sadio Mané hankkadini koko jogori heddade toon to Bayern Munich guddirten ko jayde sunu lambo e oɗo saaha hande ɓe gaari koye pellital CNG de lutte ɗum ɗon noon ko combat hakkude Ama Baldé e Gris Bordeaux fuɗɗoto kañum uddito on ɗon saison ko ñande goho lewru octobre woni saison 2023 2024 musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko uddi roɓino men jayndeji e oɗo ñalawma hande joni paaɗen koye gueɗe rendo woni fait divers fait divers men e oɗo ñalawma hande ne wayno garten tigui koye fait divers woni yo layru kaɗo laana ka ganduɗa yowɗi walla yowi e oɗo jamma hecci hanki toon to waɗɗani Wakam yooɓi pittali e oɗo saaha mo kalten sappo e jeetati tawi kadi ko limore e sabbude ko wiyete bilan provisoire ene ɗamina gueɗe ɗe ma ɓurɗon hewde nde tawno ko heewi nana heddi ndiyam ɗam e oɗo saaha recherche uji ɗi ne jokki woni tan ɓe ganduɗa kadi min goni marine national e sapeur pompier nan hen goni kam etade awtade walla ni ƴewde ɓe ganduɗa ɓe ko dadɓe e oɗo saaha tawi ene guuri e less ɗam ɗo ndiyam haysinno tawi weeɓani no fewi e on tuma noon artude hunde titre ɗi ganduɗa ɗi ko jandeji leydi ndi garti hen ko wayno nden jandi witende Rewmi quotidien titre mo ganduɗa mo wi ko sukaɓe nana caama no buubi c'est à dire ko sukaɓe nana maaya no buubi mayirte kala e saaha eɗen gandi ko ɗum titre kulɓiniɗo tene kadi ko titre mo ganduɗa o ina yaadi e réalité woni gonka oɗo saaha oɗon clandestin mo ganduɗa hande addi caɗele no fewi kadi koko ummiti vraiment saabu sa ƴeewi ni no wano ni e kitali ɓennuɗe ɗe ne saɓorno kono hitande hikka nde ɗo yaratɗo e oɗo deuxiéme trimestre sa ƴeewi vraiment waɗi battre tout le record woni mayde yimɓeɓe kono kadi e embarcation ngaji ɗi e nanguede won foof en ha ene yetto yimɓeɓe sa ƴeewi mataw vraiment ɓurti e juuɗe e oɗo saaha kono kadi titre goɗɗo ko biɗo wonde ene wayno tan ko ganduɗa woni ko ɗum flou total to banggue on ɗo to banggue nden ɗon limore woni ɓen ɗon mayɓe hen kono kadi titre uji goɗɗi ganduɗa garti subaka hande o to wi o wonde ko ɗum basal itti sukaɓeɓe e galleji mumen e leydi mumen ene tindi toon to Europe ɗum noon fof ko hunde ganduɗa nde fonde yurnitede e oɗo saaha yurnite ƴeewe holto caɗele ɗe goni nde tawno Sénégal kala tolniɗa e banggue tufɗe ɗe laaɗe ene mbawi ɗon jipporade ɗum jeeyi sababu rende certaine nokkuji ene manqui weɓande tigui marine national o kono wonko foti waɗede politique mo ganduɗa o ko politique jaggoɗo sukaɓe o politique mo ganduɗa o ene haɗa sukaɓe jogade miijo wongo saabu sa ƴeewi
e ɓeɗo datɓe haalɓe ko yewiti e nduɗo yo layru hen goto ko toon to Touba holiti wonde ko temedere ujunere yooɓi joomen ɗen ɗon laaɗe beele nawɓe toon to Espagne goɗɗo ko Mbour ummi wi yooɓi ko capanɗe jeetati ujunere e haaliss CFA donc so tawi ƴeewi déjà ko jomumen liggi ha keeɓi ɗeɗo copreje ndendini ha keeɓi ko wayni en ene mbaɗa risque ɗeɗon laaɓi vraiment ene fonno continude golle wasata no Allah waɗi kono noon moni foof yiiɗi hankkadini ko kalis joni joni moni foof yiiɗi aussi koɓe mbiyata ko lendemain meilleur hay sinno tawi weeɓani nde tawno kala ko innamade heeɓi e gurdam muɗum tawde ko ɗum woni ko Allah fode makko ɗum noon heppude arsugo muɗum kadi ɗum noon ni fotani wonde hen eɗen eero ɓesguɗi ɗi eɗen eero surtout la jeunesse yooɓe gartet hakkillaji ɗi no feewi wona tan Samba yeehi toon to Espagne daɗi walla Demba yeehi toon to France daɗi walla goɗɗo yeehi toon to Nicaragua yewti toon to Amérique tan jomum daɗi yewti minnene mboɗo wawi hebde on ɗon fartange nde tawno eɗen gandi ko Allah tagui fondani kono kadi moni foof komo Allah noddi toon to foti to yehede so tawi jomum noddama toon fala buddu no yaari foof yahat so tawi koto banggue clandestin woni suudu suudoro ka jahowo so tawi aussi koto banggue voie normale ko jomum ko jahowo donc mbiɗa sikki heppude arsugo muɗum walla yidde wiide koddiɗo amen yeehi guiƴam yeehi bandam yeehi goɗɗo yeehi woɓɓe jeehi pourquoi pas min ɗum ɗon kadi aussi ne jibini caɗele il faut yimɓe gartir hakkillaji mumen no fewi te responsabilité o min to banggam mi jopaki jinnaɓe mi jopaki laamu ngo à 100% mais ko on ɗon jeunesse mo ganduɗa hande ina heppi arsukaji mum on jeunesse mo ganduɗa ina yiiɗi lendemain meilleur naam ala gañƴu ɗum kono noon aussi yo jomum artir hakkille muɗum anda ken julɓe moni foof ne yakori kala ko neɗɗo heeɓi aduna to banggue moƴƴere e to banggue ko wona ɗum ummi koye junggo Allah waddi batten hakkillaji no fewi surtout enen sukaɓeɓe ganden ko ɓe mbaɗi keeɓi mbaɗi ko wiyete ko mbaɗi réussir ko enen aussi sen mbaɗi hon ɗum ɗo hayno mbaɗa réussir no moƴƴi ɗum noon mbatten hakkillaji e koye men mbatten hakkillaji e golle men kono kadi pittali ɗi mbasa vraiment nanguirede no pittali buubi ni kala ñande foof tan ne nane fodde capanɗe fodde temedde yimɓe jolima e maaje ɗe vraiment place sukaɓeɓe wona yoolade e diƴƴi ɗe place sukaɓeɓe aussi wona majjude e maaje ɗe place sukaɓeɓe ina tawe e leydi ndi place sukaɓeɓe aussi ina tawe e guure ɗe ina tawe e diwnuji ɗi ina foti hen wonde aussi ɗum noon yo Allah hokki en famde ko haalte ko ɗi konguɗi guddirten ko adi nde eɗen duwno dendagal ɓen ɓe ganduɗa keeɓi heddade hen eɗen mbiya yo Allah ɓumno ƴiye yo Allah hokku no muñira wonande ɓen ko wonande ɓen bandira mabɓe adi mono robino dianeji ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall yo Allah hokki en manam yo Allah hokki en tigui on ɗon talata moƴƴo malaɗo yen gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.